أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. بندرابي on calminama on jurama on biyama oɗon jarra oɗon jaafo yo Allah yaafo en, yo Allah okku en dañde baraji comiɗi e lewal korkondu, yo Allah okku en timminirɗen bi jaahi rasul sallallahu alaihi wasallam. yo Allah waɗi en e jeeyede e ɓen rimɗinaɓe e jeygol bi jaahi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. hande kadi en gari en gaddi yewtere men, yewtere korka e ganduɗa e yewtere men wattun ɗiɗi ɓiiri woni épisode do ganduɗa en kaala hen korka nelaɗo sallallahu alaihi wasallam. nelaɗo sallallahu alaihi wasallam hoori tunoyeni ɗum e jamiroji makko. عن ابن عمر رضي الله عنه قال: ترى الناس الهلال فأخبرت رسول الله صلى الله عليه وسلم أني رأيته فصامه وأمر الناس بصيامه. حبري أول حديث ابن عمر رضي الله عنه يا ولد الله ولمكو وي يمبي إن دونينا إن دار لورو إن تشوينو كانكو يي لورو وحالنا لا صلى الله عليه وسلم o yii lewru ndu nelaɗo sallallahu alaihi wasallam hoori yemiri yimɓe kadi yo koor. waddi an jiyaɗo Allah o fa ya ayyuhal abdu, hima an jiyaɗo Allah, idha alimta bi dukhuli shahri ramadan, so tawi andi nargol korka wonde lewru korka ndu naati, wonde kadi julɓe jii hay sa yiyani ceerno hoor, fa innahu yajibu alayka, sababun ɗum so tawi a yii walla hoolaɓe jii a nani yiyama hoor, sabu fa innahu yajibu alayka an tasumu, sababu nde ganduɗa waɗɗimama hoorde lewru ndu. sa yii walla a nani walla andi julɓe jii, ceerno waɗɗimama hoorde koora. li qawlihi taala, en dalinora hen Allah subhanahu wa taala to haadi alquran o yi faman shahida minkum shahra, kala emon ceediɗo ganduɗa lewru ndu falyasumhu yo hoor. kadi an neɗɗo o wa an tahtamma bi siyami ramadan, e tinnoɗa kadi tinnoɗa toppiɗoɗa e hoorde lewru ndu, taw kadi ihtimaman aziman, taw ko toppidogol mawnugol ceerno. wa hada al ihtimam bima yali, ngol toppidogol noon woni ganduɗa ko jorden haalde noon toppidortoɗa. an tasuma ramadan imanan, nde korta lewru korko ndu e dow imanagal, e dow jabde ko Allah farri ɗum e jiyaɗo Allah, bi anna allaha farada siyama ramadan, wonde taw piɓa kadi jaɓa kadi ko Allah farri korka ka e dow maɗo kora ɗum. wa an tahtasiba al ajra fi sawmihi, te kadi ɗaminoɗa hen jobdi allahu subhanahu wa taala, moƴƴina kadi ɗaminoɗa hen jobdi allahu subhanahu wa taala e lewru. li hadith abi hurairata radiallahu anhu qal: qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, abi hurairata habri oɗo hadis ga nelaɗo sallallahu alaihi wasallam haali, nelaɗo sallallahu alaihi wasallam wi: man sama ramadan, kala o nde korɗo lewru korka ndu, imanan e dow imanagal, wahtisaban o hoori kadi omo gonɗini o moƴƴini kadi o ɗami hen jobdi, ghufira lahu, andi o faam on ghufira lahu ma taqaddama min zambihi, ono yaafe baktuji makko gadiiɗi ganduɗaɗi o ardinno. rawahu al-bukhari. kadi an neɗɗo an tahdara min arriyayi, an ɗo ndentoɗa wadde yeengo fi siyamike korka maɗa, wa fi kulli ibadatika, e dennagal dewe maɗa Allah ndentoɗa wadde hen yeengo. li anna riyaa shirkun asghar, ganda wadde yeengo ko shirku tokos, woni ko bakkar dal fama. wa fi hadithi shaddad, en delno hen hadith shaddad o yi: fa inni qad sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, o yi minene la sallallahu alayhi wa sallam yaqulu ina wiya: man salla yura'i, kala on juulowo pour ha yiye jiye kam, juulata so wona ñande dental, ñande hawre yimɓe, won dental yimɓe kawri o juula, on de o yima faqad ashraka, on de waɗi bakkat.
ومن صام دي كدي كلا أون دي كدي كور يرائي أو هودي ها ويي هاتيني فقد أشرك أون كدي ودي بكار دي فاما ومن تصدق كدي كلا أون كدي تشكيلو تاو كدي وسكري كدي يرائي هو يي فقد أشرك فام كدي أنها ودي بكار رواه أحمد حبريدو إن ويدي من أربي لهن حديث وحديث ضعيف كون كم أن ندو رينتو ودي ريانغو كلا ودا كم رينتو هين يانغو أن تتجنب المفطرات دين تدا كدي جدي تكوجي دي كور كما انتج من الأكل ما دنيامدي والشرب جرام والجماع رندو دي جم سود ما أن دا جوجي سوناجو دum fo nden da sabu dum ko tajata korka wata am nder da holum gadi wata ammudi e teyde inzalil mani jipindi mani bi mubasharatin aw qabla ganduda taw ko wonde jom suma ha men jippo walla ɓocodirde mum a ganda ha manima jippo e ganda woni dendagal gueɗe ɗe ganda ina wona sababuji ha manima jippo ɗum fo ganduɗa ndentoɗa ɗen gueɗe sabbude sababu ni koko taññata ganduɗa ko taññata korka maɗa watajannab alhijama kadi ndenɗa an neɗɗo o kadi e wadde hijama woni ganda ko hombade woni ganda wadde yaade woni banggue wajiɓe ɓe gattama comme ƴiƴam mayɗam gonnaɓe ɓanduma kono noon ɓe ganduɗa ɓe ɓuuco son jomum sin itta ɓuucito hen hunde mum yaltini ƴiƴam ɗe ɓuucito koye hunde mum yaltini ɗam ƴiƴam mayɗam ɗam wa kulli muftarat e dennagal kadi ndenɗa kadi e dennagal gueɗe taƴoji ɗe ganduɗa korka fala tata'ammad hoto tawi fi'ilha e wadde ko ganduɗa kintaƴo korka ma fina haaru siyamika e ñalawma mo ganduɗa korka maɗa an tatajannaba kadi nde ndentotoɗa kullama yudhibu bi thawabi sawmika kala ko ganduɗa ina nawa baraji korka ma an ɗon ndentoɗa ɗum wa min dhalika ina jaa hen wa min dhalika ina e ɗum kadi kullu qawlin kala kongol ganduɗa muharramin karmugol ganduɗa ndentoɗa ɗum wa kullu fi'lin sawawun ɗum kongol haalde ko harimi hen ɗum ganduɗa ina nawa baraji korka ma wa kullu fi'lin kala gollal ganduɗa muharramin karmugol ngal kadi ndentoɗa ɗum saabu ɗum ina nawa baraji korka maɗa دليل نراد الحديث أبي هريرة رضي الله عنه قال أبي هريرة وحبري حالي حديث ما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول صلى الله عليه وسلم من لم يدع قول الزور كلا أون بوباني لندا حال دفنادي ولا عمل به يقول مودم فامدي أن يدعو فليس لله حاجة الله على حاج في أن يدعني غبتا طعامك وشرابك طعامه وشرابه الله على حاج نغتشتا نيامدي ما يردما so tawi tan ara duumi e fendi e waddi ɗum ganda an Allah ala haaju ko gaccuɗa ko e ñawde ma yarde ma ala hen haaju mbaɗa kono mbaɗo guew feeni komi mbiyata ko gueɗe laafiya ganda ɗum ndentoɗa eyyi saabu ɗum ko hunde nde moƴƴani an tatajannaba al jahla nde ndentoɗa kadi majjere woni majjude majjinowo kadi neɗɗo o majji omo majjini yimɓe kadi ndentoɗa ɗum ala ayi ahadin e kala neɗɗo ndentoɗa majjinde e kala neɗɗo noon min al ahli e kureji maɗa awi awladi walla ɓesgu maɗa ganduɗa aw gayrihim e ko wona kamɓe li hadith abi hurairata radiallahu anhu qala wi ani nabi sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam ujittim ko nela sallallahu alaihi wasallam wi e man lam yada qawla zuri kala on bo ganduɗa woppani ganduɗa haalde fenande e wadde ɗum walla jahle majjinde fa laysa lillahi hajatun allah ala haaju fi an yada an goppada ta'amahu wa sharabuhu ñamde maɗa yerdu maɗa al jahala sa fami jahala woni fi olol jahli wadde golɗe majjini e ganduɗa woni tan ganduɗa majƴe ganda hunde kono aɗa majjini yimɓe ganduɗa taw ganduɗa hunde ko ganduɗa koko harmi hunde ganduɗa koko harmi kono an ara ganduɗa comme so neɗɗo namni mama walla ara haala on sa haala neɗɗo on gona kono wadde ɗum ɗo kay harmani ma taw añi tan taw koko harmi ɗum ko majjinde yimɓe wona haalde yimɓe pour ha weela yimɓeɓe kono taw ganduɗa koye majjinde taw a wawana haalandemi ɗum ɗo koko harmi min mbawa rentade kono an noon majjina joomum en ɗum woni fiɗol jihad wasafahati ma annas kadi e ganduɗa e fuynude yimɓe woni ɗaynude yimɓe neɗɗo o acca gacca ɗum an taquma bil wajibi fi siyami ganduɗa kadi ummonda wadde kadi ganduɗa wajibaji korka woni holɗum wadde wajibi korka bi an tabita anniya bi an tabita anniya woni ganduɗa mbalda e anniya horde min al leyli siyami ganduɗa e jamma mo ganduɗa korko o mbalda anni e horde janggo subaka kolleymi kala ñalawma
balda annima ka koro kala nyalawm anniyade lewru kadi hesde tinde de kadi kala jamma kesde tina kadi ka koro jangu kadi no moji hadith Hafsa habari radiyallahu anha ya Allah mak annabi sallallahu alaihi wasallam inna sallallahu alaihi wasallam ina wiya man lam yubayyit as-siyam kala on bo waldani korka anni korka qabla al-fajr ko adi fajr fala siyama lahu ya fama ana ala korka kala bo waldani anni ina hora ha witi ha fajr sekim an sa hodi ala korka fama kanko men Hafsa halidu wadnet o kalde Allah lo ganna balda ganda anni ma wadde ka koro jango antani ya as-sawma de ganni antani ya as-sawma ganda ganniɗa ka koro almashru ganduɗa parlugol ganduɗa ka koro korka ka Allah fade mata ka koro ɗum janggo tum siko joguiɗɗa anil muftarati ganduɗa namtuɗa anil muftarati ga ganduɗa dennagal taƴoje ganduɗa kora ndentuɗa gacca kal dennagal taƴoje korka maɗa bi niyyati ta'abbudi lillah ɓe ganduɗa e sababu joɗa hen anniya rewrude Allah e kan korka kadi min tulu'il fajr ummade ganduɗa ƴellidgol fajiri thani ila ghurubi shamsi ummade ganduɗa ƴellidgol fajiri salat khairu min nawm ganduɗa faade mutalnaji te qawli ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala wi thumma atimu siyama caggal toon son koori thumma atimu siyama ila al-layl timino korka faade jamma an tatajannab ar-rafth de ndetoɗa kadi wondude joom suudu ma ñalawma korka ndetoɗa wondude hen joom suudu ma aljima ar-rafth woni aljima ganduɗa woni wondude joom suudu ma wa dawa'ihi e ndendagal kala kala ina nodda ina takamon wondude hani joom suudu ma ndentoɗa ɗum kala ko ganduɗa ina nodduma faade leldade an neɗɗo on ndentoɗa ɗum wal kalamul fahish woni haaluji tan tangarten kala ganduɗa taw ina takma a dañƴi tuuyo pour yidde wondude joom suudu maɗa ndentoɗa ɗum saabu Allah harmini ɗum e nder lewru korka ñalawma noon أن رسول الله أنا لحديث أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم إن دلنا حديث أبي هريرة رسول صلى الله عليه وسلم وي قال الصيام جنة أن ندو فهم كورك كو باراس كورك كو كيرول فلا يرفث ويما خدما وندي جم سولما ولا يجهد مجين فاهمين تجنب راو شيخين تجنب أن ندو ريندو الخصام دوك ديدي والسياح واللودي على صومك كورك مار لحديث أبي هريرة رضي الله عنه حديث أبي هريرة عند النورموي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول صلى الله عليه وسلم قال قال الله سبحانه وتعالى إن حالوي كل عمل ابن آدم له كلا قول بني آدم كو أنجي كلا كون قول لا كو أنجي وإنه إلا الصوم سوانا كوركون إلا الصيام سوانا كوركون ويك فإنه لي كورك الله سبحانه ويكو كنجي دمتو أولا قوتين جبدا سب ولا جبدا تيامدر وإنه كوركون كو كنجي وأنا أجي به كمين كدي يوبر كورك والصيام فما كوركون جنة كو كير كو باراز إن حرما قال هذا حق ما قال كو هرمي وإذا كان عند نودا ستوي لاتي يوم صوم أحدكم نلاو من كورك إغوتي من فلا يرفث عن هوتو وندي جم سور ما تشير ولا يصخب هوتو دوغتي هوتو غندا سودي هوتو ولو الصخب نعم الصخب ويما الصخب وني كان فامدا دوغديده wullude ganda dukoji fof nan hen so tawi fa in tabaqta so tawi fa aha wadi fa in tabaqta ma dhakarnahu laka kala ko hala ko do so tawi a wadi dum an neddo o a wadi a acci a rentima kadade de a wadi jamiroje de fa innaka an defam tahsul ala sawmin ma kadi dañ yuhaqqu laka at-taqwa al-haqiqiyya ma dañ ganduda ko wiite kulul alla haqiqa ngol kulul al-haqiqa ma dañjum an ceerno so tawi a waɗi ma acci kala ko Allah harmini ko haɗi a oppi kala ko Allah yamiri a waɗi an famdi ande ma dañ ko al-haqiq Allah subhanahu wa ta'ala to wiyato la'allakum tattaqun so tawi on mbaɗi ko Allah subhanahu wa ta'ala wi ko woni korka ko farde mon ko on jeeɓi on koori on mbaɗi la'allakum tattaqun yama jeeɗon ganda ɓen hulɓe Allah subhanahu wa ta'ala ɗum noon hannde en gari kadi ɗo hannde émission men do woni émission men ɗiɗiɓijo yewtere men galle ganduɗa galle yewtere men korka kadi inchallahu taala mbeɗa andi ɗo e yesso seeɗa ma on jii kadi deuxiéme épisode mon galle joom inchallah so hawre welade Allah subhanahu wa taala kadi mbawson yejjide kadi wadde abonné e partagé ganduɗa kadi e commentaire foof kala kadi ko jomum foti yiɗi namnade yo namno e diino tawno neno ko Allah subhanahu wa taala wi ko fasalu ahla dhicri in kuntum la ta'lamun so tawi an neɗo o anda ceerno namno anduɓe kalamma
kala ka anda e diini ma namno nde tawno diini ala yiyande ko gandal diini ala yiyande ko gandal kala ka anda namno hoɗo wi ni cikkirimi ni paamimi wi ko ni jangirmi ko ni janginirani tawno Allah subhanahu wa ta'ala ko wi ko ala ko waylito hen neɗɗo ala hen yiyande ko wi ko a waɗat ɗum tan wona juul goppa ɗum wona kefere yo Allah ken jabde ɗoftade Allah subhanahu wa ta'ala وأن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب نسأل الله أن يوفقنا لاتباع سنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ودون جر ودون جافو يو الله يافين يو الله جبل كوركا تقبل الله منا ومنكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته